Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله عز وجل بمنه وبكرمه أن يختم لنا بالباقيات الصالحات أعمالنا، إنه سبحانه وتعالى ولينا ومولانا، نعم المولى ونعم النصير. ولا يخفى عليكم سبب هذه الجلسة في هذا اليوم، ألا وهو مواصلة هذه المذاكرة في هذه السلسلة. نسأل الله تعالى أن يجعلها مباركة، سلسلة تربية الأولاد في الإسلام. وسبق أن أخذنا أجزاء أعظمها ومعجمها، وبقي لنا وعدا واحدا اليوم، ونسأل الله تعالى أن يعيننا على إكماله وإتمامه، وأن يرزقنا الصدق والإخلاص في القول والعمل وفي السر والعلانية، إنه سبحانه وتعالى يتولى هداية عباده. Hara en yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, en juuli e Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mi salmini on salminaango ngo hannduɗon, woni salminaango Islam, salminaango julɗo wonande siɗɗo makko julɗo. Haray wiɗen wirnaaki ko ni hannde kadi, sabu nde ɗo jonde ko ahadi ndi haldunoɗen, aadodunoɗen jokkitagol, maa ɗum fuɗɗogol jokkitoo ngol ɗo ɓoggol jolokowol wi'eteengol ko honno ɓiɓɓe julɓe ɓen ne'irtee ka diina, ka ka Allahu subhanahu wa ta'ala addani ɓee ɗo yimɓe diina ka tawata ka alaa sifa, nde tawnoo adduɗo ka on alaa sifa goɗɗo goo mo nandi e muuɗum, bi ma'ana fuy nandaa e makko, o nandaa hay e huunde ko o addi kon kadi e diina, hay diina woota waawataa wawde wa kan diina, naa fii ɓura kan diina, etee ka diina Islam. Haray en wi'uno ko jondeeji nay foduɗen jonde nden, bi maana yo jooɗe fii mum jonde wootere nden feccuɗen nde jondeeji nay, woni fii tarbiyatil awlaadi fil Islam, tawi no lanndi feccugol jondeeji ɗin. Jonde aranere nden, waɗuɗen neɗɗo darotooɗo ne'ugol on, ko sifaaji honɗi o haani sifitorde, fii yo tamaw sembu o wonay yultoyɗo daɗuɗo e golle ɗen. Hikkituɗen ɗon woni haqqeeji e neediiji ɗi ɓee ɗoo ne'eteeɓe haani daraade, e daranoo baŋŋe ɓee ɗoo darotooɓe ne'ugol ɓe, fii yo ɗum ɓur welde laatinde. Hikkituɗen ɗon haqqeeji e neediiji ɗi ɓee ɗoo ne'ooɓe haani daraade e baŋŋe ɓee ɗoo ne'eteeɓe, fii yo ɗum ɓur ɓe welande kamɓe kadi. Fii hannde wi'uɗen jonde nayaɓiire nden ko ɗettata ko faljereeji wonɗi yande ɗin e ngal ɗoo gollal, ɗum hara no iwri e ɓee ɗoo ne'ooɓe, maa ɗum hara hino iwri e ɓee ɗoo ne'eteeɓe, hara ko ɗum wonata sabu anngal faandunde nden nde waawa timmude, nde waawa laataade. Ko waɗi en wi'iino nden ñanden needi, ko ɗiɗo darotoo fii mum, ko ne'oowo e ne'eteeɗo. Ne'oowo on no haani timminde waɗɗiiɗi muuɗum ɗin. Ne'eteeɗo on kadi no haani daraade timmina waɗɗiiɗi muuɗum ɗin, fii yo huunde nden waawu welde fii. Haray e ɗin ɗon faljereeji, karamokooɓe ɓen hino waɗi ijmaal majji ɗi tawata ɗin haanaaka majjeede. Neɗɗo ne'oowo on, ɓe wi'i ko ɗi 28. E nder ɗii ɗoo 28, hiɓe ɓullintinni goɗɗi e nder majji haa ɗi yehi ɗi woni 100. Karamokooɓe goo no waɗi deftere mustaqil, ɓe inni nde Mi'atu Khata'in fi Tarbiyatil Awlad. Faljereeji 100 ka ne'ugol ɓiɓɓe ɓen. Tawi ɗum Ko ɗiɗo 28 wona ɓullintineede, wona yanñeede, woni rimude heddiiɗi ɗin. Kono ɗiɗo wiyete usuluuji, ɗiɗo wiyete mabadi'uuji ɗi tawata si faljere rewi e ɗiɗo tun, golle wona ɗe yaheede ɗen, ɗi heewi heɓude fasal. Ko wiyete fasal, ko neɗɗo aynude huunde haa o haynoro nden huunde laawagol mo. Ɗum wiyete alfasal. Wano maɓɓe wi'irmaakirta, wata neɗɗo aynu woote nge waala. Hara ko nagge woote aynuɗa, jemma e ñalorma bimbi e kiikiiɗe ko ngen ɗon woni golle maaɗe, nge ronka artude, ronka anndude ka nge ñalli naa fii no nge hewtitira. Maa ɗum ɓe maaka hino jeyaa ko wiyetee ko alamatul fasal, tawgol neɗɗo wonɗo aynude on, wonɗo ne'ude on. Ko anndirtee o heɓii fasal, woni o heɓaali ko faalaa kon, ko faalaa kon laawike mo. Ɓe wi'i hino waywa neɗɗo ñippoowo yiite. So tawi eɗen anndi ñippoowo yiite. Ɓe wi'i ñippoowo yiite, si yehii haa darike ayniinge, haray nge feƴƴii junngo makko. Haray noon, yo Allah subhanahu wa taala dandu en ɗum e kala gollal ngal o yamiri en e mu'um, woni yo dandu en ronkude anndude no dettitire. Haray ɗiɗo en yiɗay ɗi jantaade sardan wa ijmalan fii yo en anndu ɗi tun, waawen daranaade ɗi, maa ɗum enen tigiri en jaka hii, ɗiɗo ko ɗi faljereeji, ko ɗiɗo wonno jaka, hari en anndaa, maa hiɗen anndi kono en daranaaki. On say ɓeyden daditaade. Ko waɗi julɗo kañum, neldeede ayyibe mum e faljere muɗum mettataa ɗum. Bal karamokooɓe moƴƴuɓe yawtuɓe ɓe innayno, "Jazallahu khayran man ahda ilayya uyubi." Yo Allah subhanahu wa taala yoɓu moƴƴere kala yiitanɗo lan faljere hun, o neldimmi kun haa o tawnimmi, o laɓɓinanimmi kun. Anndi si tawi ɗum ɗo woni goonga e neɗɗo on, haray mo waawi yiide no wonno waɗirde no wanaano. Jaka ko ni. On ndaara so ittiray kadi non on, o wattira no haaniri non. Ɓayri ɗum ɗo tigiri ko golle ɗe tawata ɗe tippata ko neɗɗo jibinɗo ma wonɗo jibinde. Haray sen gayni ɗum on say waɗoyen sard al masadir wal maraji li hadha al mawdu, ko waɗi enen wonɓe jooɗaade ɗo ɓen, no gasa hara ko en seeɗaaɓe. No gasa kadi hara mustawa buy e meɗen, ino faamondira sen wowli tun no woniri ɗo ni. Kono sen waɗi ishara ila masadir al mawdu wa maraji hadha al mawdu, si ɓurɓe en ɓen naati e nder mu'um, no gasa si tawi hari ɓe naataali, ɓe yi'ay ton ɓuri ko wowlɗen ɗo kon. Si ɓe faalaama nafiroyde ko nanndi e ɗum ɗo, ɓe nafoyay ɓuri ni. Sabu ko ɗum woni nafoore waɗugol e haala ka ɗettuɗaa haala kan ka tuuginiɗaa ɗon e makka. Haray no jeyaa ko ɓuri moƴƴude. Ɗum en fermiroya ɗum yewtere nden. Fii yo taw ɓe inni man a haala ka faqad arahaka, sappinɗo ma ka ɗetti wo o fowtiniima. Haray ko ya yahu ndaara si tawi ko no woniri, ɓeyda wakkilaade, si tawi wonaa no woniri, faljitaa mo wi'a naa ni woniri. Ko ɗum ɗo woni nafoore e haala. E ɗiɗo faljereeji, wiɗen hiɗi iwra baŋŋeeji ɗin, ɗi ɗi non ka ne'eteeɗo on, ka ne'oowo on fow, hino iwra. Ɓe wi al asbabul amma li junuhil hadath ala wajhil ijmal 28. Wo sabuuji wonayɗi ɗin, haa ɓiɗɗo wonaaɗo ne'eede on, o ooñoo e yalta e needi ndi faalaaɗo mo ne'ude on, faalaa yo wonu e mun ndin, sabuuji ɗin ko ɗi 28. Ɗiɗo hiɓe hawta ɗi wonde, maa ɗum gooto fof e maɓɓe heeroroo goɗɗi ɗin no jillondiri. Wanaa ne'ooɓe ɓen tun jogii ɗiɗo faljereeji, wanaa ne'eteeɓe ɓen tun jogii ɗiɗo faljereeji, ko iwrayɗi e maɓɓe ɓe foppu maɓɓe ɓe hawtindiri ɗo. Goɗɗi ɗin ɓe hawtay ɗi, goɗɗi ɗin gooto fof heeroroo wi'ee ɗum ɗo ko faljere ne'oowo on tunni. Ɗum ɗo ko faljere ne'eteeɗo on tunni. Ɗum ɗo ko faljere nde ɓe hawti ɗo. En aroya yiwrugol ɗi seeɗa seeɗa, bismillahi taala. Ɓe wi awwalan, Wa min tilka al asbab, no jeyaa ɗin sabuuji, wonayɗi sabu haa ne'eteeɗo on ooño gaa e needi ndin, o ronka wonde ka o wi'aa ɗon, da'ful wazi'i ad-diini. Lo'ugol, da'ful wazi'i ad-diini, lo'ugol ka makko kanko ne'eteeɗo on, duñande diina nden, e lo'ugol ka ne'oowo mo on duñande diine nden, duñande diina kan. Al wazi'u diini woni diina wonayka ka nder ɓernde kan, haa waɗina ma ko moƴƴi kon, accina ma ko boni kon. Ɗum wiyetee al wazi'u diini. Si ɗum ɗo lo'irii ne'oowo on, kisan lo'iray ne'eteeɗo on. Si ɗum ɗon lo'irii ne'eteeɗo on, si wanaa ɗum ɗon ne'oowo on waawi mo wattande, o yaltoyta. Si ɗum ɗo lo'ii, si ɓe hawtii ɗum ɗo kamɓe ɗiɗo, ɓe haynoto bone on o laaɓa. Si iwtirii e gooto e maɓɓe, heddiiɗo on gaynataa hannde kadi. Ko waɗi ko faalaɗaa needi woo, si ne'oowo ma on ne'aaki, a feƴƴitataako. Ko wakkiliɗaa woo mo ne'ataa on, si tawii jaɓaali ne'itorde diina, kara han gaynirtaa. Bi maana, da'ful wazi'i diini min a'zami asbabil fashal fi tarbiya. Saniyan, wa qillatul muraqaba wal mutaba'a. Ɗimmun ɗum ko fanɗugol ne'ooɓe ɓen, ko wattata hakkil e ne'eteeɓe ɓen. E fanɗugol ne'ooɓe ɓen, ko jokkitotoo wattitana, yiltitana ne'eteeɓe ɓen faljereeji maɓɓe ɗin. No jeyaa e ko woowinta ɓe bone on. Bi maana, o waɗa accaa ɗon. O waɗa faamina a yi'aali. Hara le ɗa waawi yiltande mo, ɗa waawi mo wurtande, ɗa waawi mo ittude. Fanɗinaa ko aynitataa mo kon, fanɗinaa ko wattataa hakkil e ko o waɗata kon. Ɗum ɗon si neeɓii, o wooway ɗum. Si neɗɗo woowii huunde, ittugol mo e mayre sattay. Fulɓe ɓen wi'i, suttugol e sattude ko accugol ko sutti ɓuri sattande suttuɗo. Ka, idan qillatul muraqaba, fanɗugol aynugol ne'oowo on mo ne'ata on, e fanɗugol jokkitagol mo mo o ne'ata on golleeji muuɗum e konnguɗi muuɗum e firlisande muuɗum, accitugol mo e ɗii ɗoo haa o woowa ɗi, no jeyaa e ko okkoyta mo fasal o ronka gaynoyde. Woni ɗimmun ɗum. Ɗo en soggay ɗi tun woni, en jantoyto kadi woni ton, ka ɓe yanñi ɗi ton ko yoni gooto fof yaha ndaaroya, hii, ɗum ɗo no woodi maa alaa. Salisan, woni da'fu tarbiya, lo'ugol needi ne'oowo on. Bi maana laawol makko ngol ka needi hara ngol lo'i. Hara bi maana, o yi'ay no bona o acca ɗon. O yi'ay ka moƴƴetee o lerɗinta. Ɗum wiyetee da'fu tarbiya. Hara needi ndin hino lo'i. Immorde non ɗum ɗo ko ne'oowo on si lo'irii needi ndin, hannde kadi ne'eteeɗo on kara han heɓirta doole waɗugol ɗum. Ɗum ɗo woni tammun ɗum. Rabi'an woni ar-rufqatu as-sayyi'a. Ne'eteeɗo on, si o cinkondirii e wondiɓɓe bonɓe tun, o gaynoytaa ne'eede, ne'oowo mon gaynoytaa ne'ude mo. Ko waɗi ɓe wi'i man jaalasa jaanasa. Kala mo jooɗoduɗaa, o battinay e maa goɗɗum. Nelaaɗo on alayhi salatu wassalam ɓe maaki e hadis selluɗo, "Al mar'u ala dini khalilihi, falyanzur ahadukum man yukhalil." Kala neɗɗo mo yi'uɗaa, njaatigi makko mo jaɓi ko njaatigi makko on, o yiɗay ko on yiɗi. Awa gooto mon e fow, gooto fow e mo on, yo ndaaru mo njaatotoo waɗa njaatigi on. Si tawii wondiɓɓe ɓe rufqa on, woni yaadeteeɓe ɓen, artideteeɓe ɓen, jooɗodeteeɓe ɓen, gunndondirteeɓe ɓen, woni sayyi'a, ɓe woni bonɓe, yo oo ɗoo moƴƴu sattay haa. Ko waɗi, ƴulɓere yiite ko nde huɓɓi woo nde huɓɓi. Si nde ukkaama e nder ndoondi, nde ombitaama nder ton, ko nde wuli woo, ko nde wuli ndoondi ndin foolay nde ɗannina nde. Nde waawataa kayre huɓɓinde ndoondi ndin, ko nde wuli woo. Kaa nde waawi huɓɓinde ndoondi ndin? Nde huɓɓinta. Ndoondi ndin non no waawi nde ɗanninde nder mum kañum. Ko ɗum ko huɓɓuɗaa, ko moƴƴuɗaa, ko tiiɗuɗaa, ko wakkiliɗaa o, ɓe tumbiɗaa nder muɗum ɓen si woni bonɓe, a wa'ay wa nde ɗo ƴulɓere e nder ndi ɗo ndoondi. Haray aynu ko seeɗa seeɗa ɗanorta. Haray idan, Nelaaɗo on alayhi salatu wassalam ɓe waɗi masalu aljalisi salihi wal jalisi su. Misal neɗɗo jooɗodaaɗo moƴƴo e neɗɗo jooɗodaaɗo bonɗo. Lorra muɗum kan e nafoore muɗum nden. Hino jeya e salbiyatu tarbiya, accugol ɓiɓɓe ɓen e ne'eteeɓe ɓen, yaada, arda, ƴawida, jooɗoɗo, ɓe tawata ko ɓe laaɓanɓe ma wona moƴƴuɓe ni. Hara kadi ɗa faala yo oɗo wonu moƴƴuɗo. Haray faljere ari. Haray non ɗon, ko yiltangol mo ɓen ɗon wattana mo woɓɓe goo ɓe o wawata wondude, hara ɓen ɗon ko yiltanayɓe mo, wattanayɓe mo. Kono non jooni, sa inni mo rufqa sayyi a wondataake e mu'um, so wi'i ɗaɓɓane la rufqa hasana, haray honto ɓen kadi heɓataɓe heña. Si tawi bone on huuɓiti illa man rahima rabbi, kara han heɓirta ɗum. Neɗɗo non kañum ko mo anis, no yiɗi itteede wula, no yiɗi ittugol wula, neɗɗo yiɗa weddagol. Neɗɗo yiɗa weddagol. Kaso waɗiraaka sina ne'irgol neɗɗo weddagol. Kaso. Ko ulama un nafsu hino andi. Ala ko mettata wonki ha hewti weddinede. Hara piyaali, a yennaali, waɗa ɗum feere tum wona ɗon. Ɗum ɗo no satti e mum ɓuri kala ko wona ɗum. Wonki yiɗa ɗum, ko waɗi wonki ko mo anis. No yiɗi wonde takko goɗɗo, no yiɗi goɗɗo wona takko mu'um. Si a ɗetti ɗum a wi wonu ɗo an tum, sattay ha. Waɗi misal. Si jongalle no wawi wonde dimanche, ɓayri buy ko ɗo on dawata. O hewtita asewe jamma ka makko. O waala ɗon, o ñalla ɗon. O waala ɗon dimanche hara o yaltaali hay ka yaasi. Hara ala e hus. Ɓay himo hakkunde yimɓe, himo kaw waawi ittude wula, kaw ittete wula. Si tawi ɓe inni yo wonu ka nder suudu fof yo yaltu, yer ko o wonno ton kon wondude e maɓɓe, faaɗanay mo haa ɓurta. Ko wonugol mo gooto ngol woni muskila bani Adama o. Jooni noon si tawi rufa ka ala, awale neɗɗo on, himo yiɗi wondude e goɗɗo, andi sattay. Haray yo Allah subhanahu wa ta'ala arkisu en wondiɓɓe moƴƴuɓe. Khamisan woni al i'lamu sayyi'i, hino jeeya e akhta'uji ɗin e faljereji saakitiiɗi ɗin ko bonnaneedeji ɓiɓɓe ɓen, woni khabaruji wonɗi saakitaade bonɗi ɗin. Ɗo noon si tawi kaka internet naatuɗa, i'lamu sayyi'i no heewi toon. Tew, piiji ɗi tawta sa naati a yi'i ɗi tun, ɗuytay diina ma kan, ma lorray diina ma kan. Ɗum wiyete al i'lamu sayyi'i. Si ko radio uddituɗa, heɗitiɗa, i'lamu feƴƴo ton on ko sayyi'i. Si ko télé uddituɗa, ndaaruɗa, ko humpitete ton kon koko boni e diina ma kan. Si kaka internet naatuɗa, koko boni tawata ton. Si tawi ko ni ka konkuɗa wo, koko boni nanata, ya wonu moƴƴuɗo hakkunde ɗiɗo sattay. Ko ɗum si heeferaɓe ɓen, hare nde ɓe atti haɓude julɓe ɓen, ko ɗettugol wasailul i'lami jogito. Kala ko nanirte, kala ko yi'irte, hara koye ɓe nanine ɓe holle, ɓe yi'a. Hara yi'anta hoore ma, a nananta hoore ma. Kala ko ɓe faala, ya nanu ko ɗum nanata. Ɓe uddi kala ka nanirte sina ka ɓe naninirta ɗon. Ɓe uddi kala ka yi'irte sina ka ɓe hollirta ɗon. Nono seeɗa ka. Esi. Télévision, ko kamɓe andi honno yi'ete ton. Ko kamɓe wallini ko yi'ete ton kon. Internet on, ko kamɓe andi ko honno yi'ete ton, ko honɗum waɗete ton, ko honɗum nanete ton. Radio on, ko kamɓe andi ko honɗum wona yi'ede ton, honɗum nanete ton. Wasailul i'lam, mo hendike ɗum e yimɓe, hara o hetti feccere haqqille maɓɓe ɗen. Ɗum ɗo hino jeeya e ko woni bonnude ɓiɓɓe julɓe ɓen. Nono newi ka jannga. E waɗuɓe ɗum ɗo ɓen hetti ɗum ɗo, gasi. Si ko radio huɓɓinɗa, sa ñoƴƴi ɗo ɗi 10 wonɗi wowlude e leydi ndin, ɗi fof nde wootere. A ñoƴƴay ɗi 10 non si heɓoya ton gooto wowloo fii diina kan. Ɗum kadi hara ko e juma on. Ɗum hara ko leydi Islaam kadi wakkiliindi. E juma. Sa nangi radio kaarijo juma, a nani juma o. Bimbi haa 8 heures haa 9 heures ko waaju. 9 heures haa midi non ko musique. Eyi, si feƴƴi ɗon kadi 14 heures haa 15 heures ko tafsir. Si feƴƴi ɗon non ko musique. Ko ɗo non radio woni hisuɗo on. Heddiiɗi ɗin non hay juma alaa. Jooni non ɗa yiɗi heɗagol. Ko heɗetee ko no huɓɓinaa, ko an heɗaa. Ko yaa huɓɓin tun a taway no wowla tun. Ko yaa huɓɓin, heɗoɗaa haa ronkaa ɗanninaa. Naa dey haalanna ka. Ko tuma huɓɓinɗaa o a taway ɓe jokki kamɓe. Haray ko an heɗaa heɗagol ngol, kamɓe ɓe heɗaaki fii yaa udditu si ɓe waɗane ko heɗotoɗaa ko. Mo wuuri e oo ɗoo bi'a, wi'aama yo feewu, haray no satti. Ino jeyaa akhta wa asbabil fashal fi tarbiya, al i'lam as-sayyi, woni humpitanɗe kaanuɗe ka heɗortee ton e ka nanirtee ton. So yii jooni neɗɗo soodi télévision, yehi abonike, abonnement mo ɗettata ton on. Ɗen anndi ko abonnement aduna, abonnement fijundaaru, abonnement samakala, abonnement ballon. Yahoo abono inna ko chaîne diina mi faalaa. Ɓen ɓe ɗuuɗaa, si on chaîne kadi no woodi, haray ko chaîne ji 100 woodi, on woni gooto e nder ɗi. Heddi ɗin fof na ɗum wolta ka. Ko ɗum ɗon woni muskila njano on, ko saaki ko. Ko ɗum ko wi'ugol mi nani, mi yi'i, mi nani, mi yi'i. Neɗɗo alaa ko jogotoo ɓuri ɗi ɗiɗi. Ɓe jogitii non ɗiɗo. So on nanay ko menen wolanta on nano. Si on yi'ay ko menen hollata on. Si julɓe ɓen kala ko ɓe heɓi ka dow leydi ɗo, yen humpito ɗum ko ayɓe ɓen hollata en. Ka, kamɓe hollata en yer ko ɓe faalaa wo e mum. Ko kamɓe kadi naninta en yer ko ɓe faalaa wo e mum. Idan wasailul i'lam, ɓe howi ɗum haa timmi. Ɓe holla yer ko ɓe faalaa wo, ɓe nanina yer ko ɓe faalaa wo. Alaa no naniraa maa no yi'iraa sinaa a rew e juuɗe maɓɓe. Ɗo welataa koy. Ɗo koy Allah subhanahu wa taala ɓeydu wallitaade. Mawɓe ɓen ɓe maakay wo si tawii ñippoowo yiite darike siññinike, haray nge laawike mo few. Haray feere lanniri ɗum. Feere non lannirtaa julɗo kañum haanaa taƴaade. No haani daa'iman wowde kan namla. Al muslim yakunu lahu himmatu an namla. O jogoto himme korndoli, yaataa haa yiltoroo ɓaawo, yaataa haa taƴoo. Abadan, korndoli taƴataako kañum. Ko ɗum si joom men tippini simoore innitiri ngi. Si a yii ngi jinda ka leydi, a yaaɓay ngil feƴƴaa. Si a janngii ngurndan ngi'il, a taway ko an haani ngi ñentinde. Ɓen ne kun kan namla ya talibal ilm. Ɗaɓɓoo ganndal ɓen ne wa'uwa korndoli. Ɓe nganndi non ko wi'a wa'uwa wo haray no anndaa ɗum ɗon no ɓuruma. Ka innete wa'uwa kaari, hara koya moƴƴu, hara ɗa ɓuri mo moƴƴude wa'awa makko. Ko himo ɓuruma etoɗaa wa'ude ko makko. Kulloy koy fof ko korndoli ɓuri marde himme njano. Jooni non julɗo ko ɗen himme jogotoo kañum. O yaataa haa o yiya gasi. Maadaama himo wuuri aduna on no heddi, ko yo fiɓu moƴƴa, inchallah, o daranoo ɗum. E sadisan woni tawaffurul maal, no jeyaa e sabuuji bonnayɗi needi ɓiɓɓe ɓen, udditangol ɓe damal jawle. Bi maana jawdi, si tawii joom men arkisiima an ne'oowo on, an mawɗo on, tawgol a jonniray ɓe jawdi no ɓe faaliraa wo, ko jawdi hendortee kon ko ɓuri ɗuuɗude kon ko piiji bonɗi, yo ɓe moƴƴu sattay. Si tawii mbuuɗi mankirtaa ɓe, siniman no woodi, soirée no woodi, ballon no woodi, carte no woodi, dame no woodi, ɗum fof ko mbuuɗi gollata, mbuuɗi mankirtaa ɓe. Ɓe alaa gondinal ko haɗata ɓe waɗde ɗi, goɗɗi ɗin ko si ɓe alaa ko waɗirtee kon ɓe hisirta. Ka, ina jeyaa e ko bonnata ɓiɓɓe ɓen, e udditangol ɓe damal hendagol jawdi yer ko ɓe faalaa o. Donc haray, yo ɓe waɗu bone on welanay ɓe fii. Boneeji goo no ton, ko gondinal accinta ɓe. Goɗɗi goo hino ton, ko anngal moyen majji on haɗata ɓe ɓe waɗa ɗi. Si ɓe mari tun ɓe waɗay ɗi. Idan ɗum kadi ne o aynay ɗum. Tawaffurul mal lada al awlad min asbabi fasali fi tarbiya. Neɗɗo on gaynata. Ko ɗum si tawi sa ne ay neɗɗo, hara o wonay ka faalaɗa ɗon, ko huutorta kon, a gaynay jogaade ɗum, gaynanaa mo yere kala ko mari haaju e ɗum. Sinaa ɗum a gaynata. Tarbiya on jaɓata ɗum. Tawaffurul mal. Yo taw kala haaju makko haaji aw daruri, a daroto regilanaa mo ɗum. Kono ma dama ka wona ne'eede ɗon, ko yo waɗane piiji ɗin fof, taw accide e mbuuɗi. Ko waɗi ko mbuuɗi bonnir, maanaa ko mbuuɗi rewirte e mum ko neɗɗo on bona, no ɗuuɗi, o alaa ko haɗata mo waɗde ɗum si mo jogii mbuuɗi. Ko gondinal haɗata neɗɗo waɗde boneeji goo. So alaa ɗi noon, himo jogii moyen on, honɗum hatta o waɗa? Hay fus. Idan, hino jeyaa haa jooni e sabuuji ɗin, maa e faljereeji ɗin, woni almashakil azzawjiyya, woni jeeɗɗa ɓunɗum. Hino jeyaa e ko bonnata needi ɓiɓɓe ɓen ka koɗooli ka galleeji, woni muskilaaji yanayɗi hakkunde neene e baaba, hara ɓiɓɓe no renti. Alaa ko bonnata needi ɓiɓɓe haa hewti ɗum. Fayda, alaa ko fotata wa ɗum. Hara neene e baaba hawra, fotta, tawa ɗum kadi no feeñi, suuɗaaka. Ɓiɓɓe ɓen no renti ɗum. Ɗum no ñaaweede, ɗum no ñawndeede. Ɗum ɗon ko fasal njano e tarbiya ɓiɗɗo o. Ko waɗi haray noon laaɓani mo ɓe, ɓe ronku ne'ude hoore maɓɓe. Sinaa ɗum naani ɓe waɗayno. Ka, ko ɗum woni needi, ko gaynugol hoore mum. Almashakil azzawjiya, karamokooɓe ɓen ɓe wii si resindirɓe ɓen gaynii ñawndude ɗum ɗo, haray ɓe heɓii feccere ko ɓe ne'ira ɓiɓɓe ɓen. Hara muskila wonay hakkunde maɓɓe mankata. Kono e taw on muskila wooday ka o yanata. Lurral ngal wooday ka ngal yanata. Si ngal yanii wooday ka ngal ñawndetee, wooday no ngal ñawndirtee. Haa karamokooɓe ɓen ɓe wi'i, hino jeyaa e ko hollata husnu dabt fil mu'ashara, tawgol si haɓaama, hawre nden ko hakkunde haɓuɓe ɓen ɗiɗo wonata ɓay ronkataa. Kono si koɗo arii, o anndataa, wonɓe nder ton ɓen anndataa, kono kamɓe haray ɓe anndi hiɓe haɓi. Ɗum no weli waɗde? Ka en faamaali? No woodunoo salaf waɗooɓe ɗum. Si lurri e ɓeyngu mum haa hoɓɓe arii, haray ɓe moƴƴintinni. Ɓe haldataa kadi ɓe moƴƴintinni, kono haray moƴƴiti. Si arɓe ɓen yehi, ɓe haldataa kadi ɓe gayni, ɓe taway tun ɓe jokkitike ka wonnoo ɗon. Parce que ko hakkunde maɓɓe woni, naa hakkunde arɓe ɓen. Kono so a lurrii e ɓeyngu ma, a heɓii koɗo tawdii on e ɗum, a noddii mo o nootaaki ma, a nelii mo o jaɓaali, a wii wallanan ɓe ɓe heɓa ko ɓe ñaama, o wii mi waɗataa. Haray hawre nden nde fanɗi, ɗum ɗo ɓeyday nde woni ka ittay nde woni. Si oo ɗo yehi haray o moƴƴintinni. Na? Ka on faamaali? Jooni har ɗon lurri. Gooto e mon fof no jokki haaju mum. A heɓii koɗo, o ittaali kooƴe. A wii kaari, o deƴƴi but. A wii soodoy ɗo bireede e sukkar wannaaɓe e kafe, o wii mi wattaa. Ɓe ittataa kooƴe, mi anndaa ɗum. Na haaju an ɗum. Si o muññike ɗo, on ɓeydaali hawre nden haa ɓe yehi. Haray moƴƴiti? Na? Haray moƴƴitaali. Bonay. Ɓe wii yawtuɓe moƴƴuɓe ɓen, si ɓe heɓiino lurral hakkunde maɓɓe e ɓeyngu maɓɓe, wonɓe ka nder hoɗo ka ɓe hoɗi ɗon anndata. Si koɗo ari, anndata. Ko hawre hakkunde maɓɓe wonata. Ñande kadi ɓe faalaa ɓe moƴƴintinne gasi. Ko waɗi no woodi ka haɓetee, no woodi no haɓertee, no woodi ka moƴƴintintee. Hawre ne'ooɓe wonataa yaasi. Hawre ne'ooɓe moƴƴintintaake kadi yaasi. Si ne'ooɓe ɓen ɗiɗo, neene e baaba, wonii yontere fow, lewru fow, kañum maa ñaawee, maa moƴƴintinne, maa jooɗee, ɓee ɗoo ɓiɓɓe ne'eteeɓe senngo ley ɓee ɗoo, ɓe waawataa heɓude needi. Almashakil azzawjiya hino jeyaa e ko ɓuri mawnude e alfasal, ko ronkinta neɗɗo gaynude ne'ugol ko jibini ko. Idan ɗum, ɓe wi no jeyaa e ko haana ñawndeede. Saminan woni infisalu zawjiya, aw infisalu zawjayn. Hino jeyaa e khatar ɓurɗo hulɓinaade e faljereeji ɗin ka ne'ooɓe ɓen, sertugol ne'ooɓe ɓen, hara ɓe jibini ɓe. Ɗum ɗo noon ɓuri bonde ɗi fof. Ɗum ɗo kan no njanɗi ɓuri ɗum ɗa si ɓe ɗon. Ɓutta kono hiɓe ɗon, no hakindi si tawi ɓutta tawi koye ɓe waynondir, ɓe jibini ɓikkoy. En anndi karamo koɓɓe ɓe wi infisalu zawjayn. Hino mari boneeji moolanaaɗi. Hay si tawi no mari moƴƴere, moƴƴere mum nde majjay e nder bone on si ukkaama nder ton, a yiitata nde few. Bone on no mawni ɓuri moƴƴere nden si tawi wonɗo faaleede waynondireede on ko moƴƴere faalaa. Ko waɗi kala faalaaɗo sertude e ɓeyngu mu'um, maa kala sonnaajo faalaaɗo sertude e moodi mu'um, ko piiji ɗan wonata. Ko imma o heɓii toon sonjaa mo o townaali. O inna mo faalaa waynondireede ɗo ɓutte. Maa ɗum aa, o heɓii ɗo ko o waawaali, o faala sortaade ko ko o waawaali. Si ko gorko on ko ɗi, si ko debbo on ko ɗi, ɓay goɗɗo weltata ko haa seera ɓeyngu mum. Ka, ɓe weldata haa o seera mo. Debbo on weltorta moodi mum haa toro mo hoore mum, inna jonnita. Ɗiɗo ɗiɗi ala. Ko ellaaji tun sendata ɓe. Jooni noon karamo koɓɓe ɓe wi'i, infisalu zawjayni, salbiya muɗum on, bone mum on no hecci nafoore faalaaɗo e maɓɓe ton, nafoore wo wonaa gootum. Ko adi si tawi debbo on o lorrete woni, o sonjete woni, o ɓuttinanaama woni, haray ko ɗum faalaɗaa yo yahu ɓuttinaa, si himo jibini ɓiɓɓe e juuɗe maa, si o yehi ɓeeɗo ɓiɓɓe ko ɗiɗo tun wonata. Ko imma o naɓora ɓe ka ɓe alaa baaba, maa o acca ɓe ɓe wuura ka ɓe alaa neene. Alaa goɗɗum. Kano mari tammu. Ala. O inna mi naɓora he ɓikkoy an koy fof mi accata koy ɗo, inna naɓor. Ko yehi ka koye alaa baaba, dépense o alaa. Wonanoowo ɓe kadi ka baabe maɓɓe wonanta ɓe ɗon, alaa ka ɓe yahata ton. Maa ɗum o acca koy ɗon, o inna o naɓorta hay muynay kunkun, o deppa kun ɗon, o yaha. Koye wuura ko aldaa e neene, neene makko no wuuri. Anndaa so eɗen faamude. Ɓe wii noon ɗo, si tawii gorko on ko ɓuttu faalaa ɗo, haray o ɗaɓɓanii hoore makko ɓuttu, kanko haanuɗo ronnditaade sonjaa on, o fawii mo anndaa hay sonjaa taw yo ronndito ɗum. Ko waɗi ɓikkoy koy anndaa sonjaa, anndaa honno woni ɗum. Kono yo fawɓe ɓe wuura ko aldaa e neene maɓɓe, fii yo ɓuttin kanko. O fawii ɓe kamɓe sonjaa mo ɓe townataa. Ko kanko ɓuri hande townde sonjaa e ndi neene makko. E, bi maana e ndi ɓiɓɓe ɓen. Ko debbo on haani ɓurde townude sonjaa e ndi ɓiɓɓe ɓen. Ko waɗi ɓiɓɓe ɓen yo ɓe wuuru, kala wuuruɗo ɗum rewe mum no anndi, yaa jibine, fina tawa neene ma no wuuri, baaben ma no wuuri, baaben ma no jombi, neene ma no jomba. Ɗum ɗo neɗɗo aray no mari miijo ɗo. Goo a waawataa yahde wi'a neene imme yahen tun yahon. Te alaa ko hawran ma ɓuri neene ma yo wonu ka baaben ma wonaa ɗon. Ɓiɗɗo alaa ko ɓurani ɗum ɗum. Kano waɗi ko ɓurani mo ɗum. Jooni noon onon on ɗaliino mo ɗum ɗo atto arde. Jooni noon o ari tawi ko ɗum ɗo o faala. Te waawataa wonde. Jooni neene makko no jomba to, no jibinde to. Baabe makko no jombi ga, hino jibina ga. Neene makko no wuuri, o waawataa wondude e neene makko. Ese moƴƴi haray. Ɗo si a miijitike seeɗa taway o ɗo no wondi e sonja ñano. Ɓurɗo an mo wondunoɗaa on. Ko an hecci mo, ko an ɓuri hande ronditaade sonja. A fawii mo kanko a rowtirike. Haray moƴƴi. Jooni noon o ɗo mo tawata neene mum alaa ɗo. Ka baaben mum. Ɓiɓɓe ɓen hino ɗon. Yo ɓee ɗo faamondire. Wa si tawii neene maɓɓe no ɗon, maa ɓe nanana wonɓe ɗon ɓen wa neene maɓɓe. Welataa fii. Ka welay fii. Welataa fii. Idan ɗum ɗon hino jeyaa ko wonata sabu bonugol needi fayɓe ɓen. Ko waɗi ɓiɗɗo, O heɓataa debbo wanɗo mo neene makko. Ko neene makko boni jikku wono. Ko neene makko hurmi wo. Ko neene makko ñaaɗi wo. Hay si neene makko daasay mo, si suɗɗike piide, neene makko no ɓurani mo mooloowo mo ɗaa loota waɗa. Na gootum e makko. Kaa ko gootum. Hara ka o yiltori wo ko uttere woni hakkunde maɓɓe. Neene makko no ɓurani mo lootoo mo haa laaɓa hara tappataa mo. Ko joomi men waɗi ɗum ka ƴiiƴam woni. Ka baaba goɗɗo ko waɗay ma e baaben ma ko waɗay ma wanaa gootum. Si a yehii ka baaba ma alaa, si a wowlaama, si ko baaben ma wowlan ma, mettataa mo, so tawi ko baaba goɗɗo wowlu ma. Sabu o wowlay tun konngol ma, ɓe hakkille ma hoota wi'ugol, ko ɓaynaa baaben am. Ko ɗum ɗoo woni mone o. Gasa hara naa ko o wowli kon kay. Idan, ɓe wi'i kala seeroowo ɓeyngu mu'um, maa kala sonnaajo faalaaɗo baggitaade yaha, sonja wonɗo ɗo mi ronku, ɓe ɓuttinanaala, ɓe alaalan accande, ɓe alaalan waɗde ni, ɓe alaalan waɗande ni. Ɓe wi'i yo janngu moƴƴa, si ko sonja o woni dogude ɗo, himo sortaade, o sorna mo, anndaa hay sonja taw ɓikku. O haanaa non, Nelaaɗo on ɓe maaki alayhi salatu wassalam, "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi." Si tawii julɓe ɓen fow a haanaa ɓe yiɗande, si naa ko yiɗanɗaa hoore maa kon. Ko honno yiɗirantaa ɓiɗɗo maaɗa mo jibinɗaa on ko a yiɗanaa hoore maa? Ko sonja woni a yiɗaa ko ɗum won maa naɓude. Ko honɗum sornantaa ɗum ɓiɗɗo maa on? Ko sonja woni a yiɗaa ko ɗum faalaɗaa accitirde oo ɗoo debbo. Ko honɗum sornantaa ɗum ɓiɗɗo maa on an gorko on? Tawi le, si a yiɗanaali siɗɗo maa ko yiɗanɗaa hoore maa kon, a gondinaa. Si a yiɗanaali non ɓiɗɗo maa on ko yiɗanɗaa hoore maa kon, haray aɗa gondini. Ko ɗo woni lannal ngal. Idan, seerugol ngol, ɗuuɗaa battane labaaɗo. Ɗuuɗaa. Ko waɗi ɓiɓɓe ɓen ko ɗo tun ɓe sakkitorto. Ko imma o naɓora ka baaba alaa, maa o acca ka ɓe alaa neene. Wonɓe ɗon ɓen ko wakkilaniiɓe o, ɓe yaawataa yiide ɗum, wasi ko neene maɓɓe won ɗon. Haray julɓe ɓen fof no haani aynude ɗum. Ko ɓuri kadi ɗuuɗude cerge fayda, ko yimɓe ɓe janngitataa piiji ɗi si waɗa. Hara ittiray o kooti. Kala ko waɗi ɗum, janngataa hay huunde, miijitataako hay huunde, nartataa hay huunde. Ɓe wi'i sonnaajo, si o jommbaama, no waɗɗii mo muñal. Yo muñño fii yo jibin ka o jommbaa ɗo. Ngal muñal, maa o muññoo ngal, maa ɗum o hewtay tun o feƴƴa. O yiltoo. Si o muññike haa o jibinii, o muññoo fii yo ne'u ko ko o jibini ka ɗo, ka o jibini ɗon. Hara naa o jibini ɗo, ne'oya nokku goo. Si o muññike haa o ne'ii ka o jibini ɗon, o muññoo kon ko o ne'i ɗon, nafoore mum tawta mo ɗon. O wona ɗon haa ɓe njanɗa, haa ɓe watta nafude, ɓe nafa mo ɗon. Ɓe wi'i ɗii ɗoo tati, si debbo janngaali ɗi, ka o feƴƴi o ɓeyda perdude. So o muññike haa o jibini, o yehi, o accii ɗo, ɓurtay mo muusude. So o muññike haa o jibini, o ne'i haa hewtii ka nafata ɗon, o yehi, o accii, haray ko ɗo ɓuri kaanude. Ka, haray ɗii ɗoo ko janngeteeɗi e dewle ɗen. Hino jeyaa ko bonnata ɓiɓɓe ɓen, cerge ɗen hakkunde mawɓe ɓen. E anngal faamondiral hakkunde mawɓe ɓen, hara ɗum kadi feeñay yeeso yimɓe ɓen, yeeso ɓiɓɓe ɓen. Taasi'an, jeenayaɓun ɗum woni ghiyaabu ahadil waalidayn, wirnagol gooto e mawɓe ɓen ɗiɗo. Wirnoo boobo ɓiɗɗo on ko neeɓi hara o anndaa fii mum. Imma wano baaba no yehi ɗaɓɓugol jawdi, wona duuɓi 2, duuɓi 3, duuɓi 4, anndaa baaba mum, yi'aali baaba mum. Baaba mum arta hewta ka mu'un naata, hara ko yo ɓennu ko baaben maa ni. Hara ko e neene makko noddu mo inna ko baaben maa ni. Ko muskila. Maa yo o jibine tun o accee ɗon neene makko yaha, hara neene makko ko yo aroy ɗon ñande goo, baaben makko nodda mo inna hiwro ɓe ko neene maa ni. Ɗo moƴƴaali. Si tawi ɓe wirnondirii, ɓe wonaali nokku ngootun tun, dumunde nden juutii haa ɓiɓɓe ɓen wattii ɓe yeggitude, ɓe yurmintaa ɓe. Si neɗɗo yurminaali ma, o ɗoftataako ma. So o ɗoftaaki ma, waawataa mo newde. Ka, gasi. Ɗum ɗon hino jeyaa e ko haanaa ayneede kon. Anngal wirnagol mawɓe ɓen e ɓiɓɓe ɓen, dumunde egginay ɗum haqqille maɓɓe e maɓɓe. Annda no an no mari baaba, kono anndaa baaben mum. No mari neene, kono anndaa neene mum. Hara le hiɓe wuuri, ɗum no jeyaa e faljereeji needi. Ashiran, sappaɓun ɗum woni alqudwatu sayyi'a, woni ñentinirgal bonngal. Si tawii ne'oowo on woni bonɗo, haray ne'eteeɗo on ko on to ndaarata. Naa ɗo, ne'eteeɗo alaa ka ndaara ɓuri ne'oowo mo on. Ko ɗum si ɓe inni kala ne'oowo, si mo faalaa anndude hoore makko, yo ndartu ɓe o ne'ata ɓen. Ko e maɓɓe o yi'ata hoore makko. Alaa ka o ndaara nokku goo. Kala mo ne'ata, si no faalaa anndude hoore mum, yo lanndo hoore makko kawtal makko ngal, ko ɓen ɓuri mo anndude. Ɓe anndi mo haa timmi. Amma ne'oowo kañum, so faalaama anndude alhaali makko on tun, ko ɓe o ne'ata ɓen o ndaarata. O annday. Qudwa on, ñentinirgal ngal si woni sayyi'a, haray ñentinoowo on yo wonu hasanatu alkhuluq, sattay ha. Yo wonu jon jikku moƴƴo. Mo ndaarata on jikku mum ngu moƴƴa, sattay. Haadi ashar woni ikhtiyaaru sohba almunasiba. Hino jeyaa e ñawndayɗi oya to arrufqatu sayyi'a, suɓangol ɓiɗɗo on wondinotooɓe ɓe tawata hiɓe hawrondiri e makko. Arrufqatul munasiba hino jeyaa ko ɓuri moƴƴude, ɓe inni wo attuyuru ala ashkaliha taqa'u. Hay colli ɗi, kulle ɗen. A yi'ata kullu hino ɓisoo hakkunde jins, leƴƴi ko tawata wanaa leñol mum kañum. Attuyuru ala ashkaliha taqa'u. Yimɓe ɓen kadi ko non haani wonnirde. Mo mooɓi yimɓe ɗuuɗuɓe, ko maa tun serte. Kala ko wiyetee ko fiju ndaaru, ko hawtuɓe duuɓi fewndondiri ɓen tun haani fijudude, haani yewtudude, haani jokkondirde, haani fewjodude, haani fijudude. Si ɗum ɗon heɓaaki tun, goɗɗo e maɓɓe bonnay. Ko imma ñano on waɗa toso kun kun ko kun townaali kun yenna mo. So townaali ko waɗa kon, o yennay mo. Si o yennii mo o townaali muññaade ɗum, o lorray kun. Ko ɗum si ɓe jaɓataa suhba on, si wonaali munasiba, yo wattide. Haana. Yo yaadu. Hara ko mo tawata si wolanii mo o sappoto en na accu nani, ko en na o accu, mi acci. Kono anndi so tawi ko njano o waɗiri ni, on piyay mo. Ko honɗum o suusani mo piide? Ko ɓayri mo anndi mo waawi mo. Si naa ɗum haray no woodi ɓurɓe mo kan kadi, ɓen no wolande mo ɓuri ɗi kun ɗo pay kun wowli, kono alaa he yeƴƴitaade ɗi. Ka, ko honɗum pii pay kun acci njano? Ko tooñe. Ka, mo fellituɗaa ɗo hino gayne si wowliima ko tawata no satti e ma haa woɓɓe ɓen a suusataa hay wiide accu welataa lan. Haray ɗum a suusataa wolde. Si tawi noon toso kun wowli tun a piyii kun, haray ko wonta illa on, ko tawgol sohba on wonaali munasiba. Si tawi ko goreeɓe jokkondiri, ko goreeɓe yewtata, ko goreeɓe yewti, ɗon anndi ɗum ɗen tawi ɗum kam en. Mawɓe ɓe jaɓataa, si wonaa gire ɗen yaada. Nanta ɓen na menen ko min giral kaariwal, ko giral kaariwal. Ɓe jaɓataa paykoy jokkondira e kotiraaɓe mum. Ɓe jaɓataa kotiraaɓe jokka paykoy. Duuɓi ɗin ɓattondirɗi ɗin, ko ɗin ɓe wattidata. Ɗin yaadata leɗɗe, ɗin yaadata kala ko waɗetee, ɗin yaadata hirde, ɗin yaadata fijugol. Bi maana as-suhbatul munasiba. Diina no jaɓi ɗum. Ɗum ɗon ko maa paykoy koy suɓanee ɗum. Wattida e maɓɓe ɓe ɓe fewndondiri ɓen, wonda e ɓen ɗon. Ko ɓen ɗon ɓe waawata ɓeydaade, ko imma ɓeeɗaa si hecciiɓe, waɗa e maɓɓe fikraaji ɗi hewtaali e maɓɓe taw bonnay ɗi jikku maɓɓe. So tawi neɗɗo woni bonɗo hara ko njano. So jokkondire pay ko mo bonnay ko. Si ko wa makko on no waawi mo yiltande, on no waawi mo accitude, on no waawi mo wirtude. Kono si ko pay ko waawataa waɗde. Ko ɗum si tawi ikhtiyaaru sohba al munasiba ko min asbabi najahi fi tarbiya. Haadi ashar, ma ɗum asani ashar woni al muamala as sayyi'a, woni gollondiral bonngal hakkunde ne'oowo on e ne'eteeɗo on, hara ɗum kadi ko alal istimrariya. Hara neɗɗo on yi'ataa moƴƴere mum kañum, yi'ataa tasarrufu mum, waɗataa moƴƴere nde yi'ee, waɗataa bone o accee, hara ko ni jokkira, ɗum ɗo neɗɗo townata ɗum. Joomi men tabaraka wa ta'ala no jogori jiyaaɓe makko ɓen non. Mo waɗi moƴƴere o yoɓay mo, o waccay mo, o lerɗinay mo. Mo waɗi bone o haɗay mo, o hulɓinay mo, so accaali o lettay mo. Kono joomi men lettata joom moƴƴere. Ka sohba bi maana al muamala as sayyi'a non, ko buumugol moƴƴere neɗɗo on, wirta bone makko on, ronka mo okkude ɓuttu few. Ɗum ɗo ka woni wo, neɗɗo ngo wata heɓude needi e o ɗo nokku. Laawol kisal. Koye taw kala si tawi ko mo gollondiral, so fawaama ɗum huunde hara ko lette ma ko sattende, yo taw himo anndi ko honto ɗum iwrani mo, yo taw kadi mo anndi ko kanko faggi ɗum. Ko waɗi joomi men wi'i, "Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum." Yo taw mo anndi. Hara gollondiral ngal, wonata bonngal duumingal. Ko alda e yi'angol neɗɗo moƴƴere, ko alda e yeggitangol mo faljere. Ɗum ɗon si heɓike tun e kala ne'eteeɗo, ne'e on heɓay fasal, ne'eteeɗo on ko faala ne'aade o, o heɓay fasal, o wata gayntaade. Athalith ashar woni kathratul khuruji min al manzil. Hino jeeya e asbabul fashal e akhta fi tarbiya, ɗuɗɗingol fayɓe ɓen yaltugol ka galleeji maɓɓe. Ɗuɗɗingol newnangol mawɓe fayɓe ɓen yaltugol yiilo. Hara artata sina fi ñaamugol, artata sina fi waalagol. Si yalti pir ko mir. Kasratul khuruji min al manzil. Ɓe wi wo nangu mo a yiwu mo. A anndi ko goɗɗo jokki o, siɗa anndi ka woni. Ka. Ɗum ɗo ɗen anndi, julɓe ɓen ko ɗum wallini, ɓiɓɓe ɓen haanaka acceede doga yiilo tun. Ɓiɗɗo no haana ayneede annde ko honɗum jokki wowlane ko waɗata. Si yahay wayno, annda honto waynana newnane. Si haldaama yo yahu halde nde artata woowa hunnude nde artete. Kono si acciraama ni e hoore laawol ngol, si ñaami yehi, si no jooɗi ko ɓay ñaamaali, si ñaami yehi, si arti ko ɓay weelaama, si ñaamiti yehi ko ni, oɗo ɗawaani o de oɗo. Heeferaaɓe noon no anndi ɗum. Sa hoɗidi e maɓɓe, ma a ndaari ka nokkeeli ka wiyetee cité, hara ko kamɓe hoɗi. A jiɓoto si ɓe jibini ɓiɓɓe ma ɓe mari ɓiɓɓe. Foppu ka nder galleeji ɓe waɗata. Hara kan no deƴƴi ɓe faamondiri e mum. Enen sa kawtiri ɗo e neɗɗo wiiɗo ko julɗo, ko ɓiɓɓe makko ɓen haɗatama ɓuttinde. Hara a eggata, a yeeyata, a ɓuttinta. A wowlata, a deƴƴata. No woodi ka ala? No woodi. Jooni noon, ɓuɗɗingol ɓiɓɓe ɓen, yaltugol ka galleeji, ko aldaa e njuɓɓudi huunde, ko aldaa e anndeede honto yahata, hino jeyaa e ko bonnata ko wonɗaa mahude kon e makko. Ɗum ɗon ko ko aynetee. Si tawii ɓiɓɓe ɓen ko yahooɓe janngugol, ko ɓe wonta ka cuuɗi, ɓiɓɓe men ɓen ko ɗuuɗi kon ko yer ko yehi janngoy kon si ko école. Gokkoy si yehii janngi, artii hewtitirtaa ka galle. Si ko yahuɓe duɗal daara si yehii janngoy haa artii, haray hannde kadi way si tawi gerto hippitaama ka ley sanngaaru. Si a wii a nanngitay ngal ɓaawo ɗon, haray ɗa mari golle. Ka, si hewtitii, walliniriɗaa saaku on, si no ne'inoo, haray ɗon jokkondiri balɗe ɗiɗi, tati, ɗa renti needi no woodi balɗe jowi, haray garanti gasi. Fuɗɗike addude goɗɗum ngo, yaltay wayntaako, artay moltoo, suuɗoo naata, suuɗoo yalta. Si neɗɗo ɗuuɗii yaltugol, o ɗuuɗay faale. So o ɗuuɗii faale, o alaa moy, o wujjay. Ka o wujjata? O wujjay. Idan no jeyaa e ko haanaa reeneede, aynugol fayɓe ɓen, naatugol maɓɓe e yaltugol maɓɓe wona ko yuɓɓaa. Wiyataake ɓe yaltataa, ɓe yaltay. Wiyataake ɓe jinndataa haajuuji maɓɓe, ɓe jinnday, kono e taw ko ko yuɓɓi. Hano wonaa fawdawiyan hakada. Hino jeyaa e ko haanaa ayneede wattanee hakkil woni alfaqr. Baasal hino jeyaa e ko wonata sabu ne'oowo heɓa fasal e needi. Ko ɗum si tawii Islaamu addi laawi wallini uddayɗi abwaabal faqr amaamal muslimiin. addi baytul mal, addi baytu zakatil mal, addi sadaqatu tatawu, addi kaffarat tuqaddamu ila al muslimina du'afa. Ka, fii wata ɓe wonu ɓittiiɓe sonjiiɓe. So yii zakka ari, ko ɓittiiɗo o e julɓe ɓen yo wallite. Ko waɗi ɓittiiɗo yo waɗu ko faala, e mo ne'ata on welanta ɗum fii. Jooni noon ɓe wi'i ɗum ɗo, ɓaawo Allahu subhanahu wa ta'ala ko ɓe joomi men halfini jawle ɓen, halfinangal damal. Julɓe ɓe alaa moyenji ɓen, ko ɓee ɗo jonnaaɓe ɗe jawle accira yo tambitoɓe, wallitoɓe, wallitoɓe ɓiɓɓe maɓɓe ɓen, no ne'ire jangira. Ko waɗi sen darti, en yiyay ɗo heeferaaɓe. Hino iwa ka ɓe iwrata ɓe ara ka men ga. Ɓe darna école. Ɓe inna are janngo ngo yoɓata. Na kanko tun, no woodi wonɓe finansude ɗum. Julɓe hino mari jawle. Ko on ɗum haɗi ɓe ara ɓe darna école ji ɓe inna ɓiɓɓe julɓe ɓen yo janngu yoɓata. Ɓeeɗa ko keeferankaaku woni noddande, waɗi kado. Ko honɗum ɓuri handude e waɗaneede kado? Julɓe ɓen no mari jawle. Moƴƴa non. Si ɓe jaɓi waɗude ɗe ka ɗe haana waɗeede ɗon. Kono si tawi duɗe ɗen fow, école ji ɗin fow, ko fanni maaɗa mari jannga. Si a acci heɓude janngataake ɗon hannde kadi, awale alaa. Ko honno warrete? Honno? Hay, waawataa yahude. Si tawno marɓe jawle ɓen, ƴetti jawle mum ɗen, ari, darni duɗe, darni école ji, ƴetti fii mum yo jannge, ta gooto yoɓu, yo dépense ɓe ñaama. Onon ne'eeɓe tun, onon e maɓɓe fow ko menen fawti. Menen men waawataa janngude, onon ɗon waawi jannude, janne. Haray no ɓuttaali. Kono wonaa ɗum ɗon wona. Ko ɓuri ɗuuɗude kadi, wonɓe dow gaa ɓen si eɓɓii waɗde ɗum, ko wonɓe ley gaa accirteeɓe ɓen wonata banndi ɗum ronka laataade. Anndi enen, koko mawɓe ɓen maakata kon sikka, sitta alaa e farta mba fow ko mba tokke tokke. Ka ndartirɗaa o a taway no metti gollirde. Ka ndartirɗaa o a taway mba tufii mba tokkaa. Alaa no wacciraa mba. Naa ɗen anndi farta? Sinnano e mabba? Alaa. Sa firtii mba ndaarii ɗo, a yiyata, a wiyata, a wiyata banni ɗo. Ka memuɗaa o a taway tufinoke ƴakkike no walka, no tokka, no waɗi ni. A ndaarataa mba haa yiya wiya ɗo ko ni. Si julɓe ɓen wayni haray moƴƴaali. Si jogiiɓe ɓen jaɓataa jonnude. Si ɓe wowlanaama haa ɓe jonni, jonnete ɓen jaɓataa yottinde, haray honto fokkituɗen? Hein? Ko nokkeeli jelu ɓe arata ɓe darna école ji, maa ɓe arata ɓe adda ko juulirɗe darnire, maa ko koloyji asire. Yimɓe henndoo ɗi, wiiɓe ko ɓe julɓe ardiiɓe diina, ɓe ñaama ɗi pak. Deƴƴa. No woodi yimɓe ɗum jonneteeɓe coggu koloyru, ñaama mbuuɗi ɗin, filma koloyru waɗa, no ndu waɗa, jonnana jonnuɗo mbuuɗi ɗin on. Haa jooni ɓe watti wi'ude jooni, si men jonnay on coggu koloyru, maa coggu école, maa coggu juulirde, on fuɗɗoto filmude ka sibasma. Film on haa udditee jannge men yi'a ñande fuɗɗa. Naa ɗum en jonnitata. Ndaari. Ndaari julɗo ko ñaade. Koloyru ndun, premier peeli arano fuɗɗotooɗo asude on, o filmay. Ko non haa ndiyan ɗan yalta men yi'ay. Haa udditee fuɗɗee ƴoogeede men yi'ay. Ombaandu tun no karola men jaɓataa ɗum. Subhanallah. Sinda alaa e farta haray. Moƴƴaali. Ɓe jogii, jooni ɓe suusta waɗde. Jonneteeɓe ɓen, si jonnaama, ko haray alaa ko ñaama, alaa ko yara, ko wi'ugol ko ngurndan kumi jonjo. Ko ƴettugol ɗi, sooda otooje, darna galleeji, waɗa heña, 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 haa nde ittetee ɗon kañum kadi. Heɓa ka wuura. Moƴƴi. Kono ɗo noon fikra on. Si fakru ba, bi maana ñawndaaka hakkunde julɓe ɓen, wi'aama e ɓiɓɓe maɓɓe ɓen moƴƴu sattay. Sa ronki ko ɓiɓɓe ma ñaama, a ronki ko ɓe janngira, a ronki ko ɓe ɓorno, a ronki ko ɓe ñawndire, fii ya huɓino ɓe sattay. Si ɗiɗo timmiri ma, noddi mo, wi, "Accu ko mi won ma wolande kon, wattu hakkilo en, mi nani baabe, mi acci." Kono mo nawni waali, a ronku ko ñawndo. Himo weela, o ronku ko ñaama. Paɗe makko taƴi, alaa ko ɓorno. Lince makko fof no tokka, alaa woni ko soode. Baaba, accu awa. Ɗo no metti. Sabu kanko haqqille ɗen yaaway mo jonnude. Ko welsindaare ma waɗi mo nii. Sa wakkili no sansayno nii. Hara o annda. Tawi noon julɓe no woodi dariiɓe dow aynooɓe ɗi wallito. Na hare gese. Mo yaali heeferaaɓe ɓen iway to ayna en ga haa ndaara no wonirɗen. Ɓe ara ɓe darnana en école. Ɓe na ɓiɓɓe ɓen jannge ɓe yoɓata. Utiiji ko janngirte men waɗay. Jannooɓe ko menen yoɓata. Ɓe darna église takko ɗon. Hay si ɓe innaali wona e heeferaaɓe ɓe deƴƴi. Ko ɗum fokkiti. Ka. Ɓe ara ɓe darna laptaan. Ɓe innaare ñawndo ɗon. Yoɓataake. Visite alaa, ticket alaa, lekkeele men okkay on. So on yalti goɗɗo inni meɗen boni, haray meɗen heɗi honɗum wowloto. Wiya hon. Joomi wi, "Inna alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina fi nari jahannama khalidina fiha. Ulaika hum," an wi'uɗa hum, "khairul bariya." Andi ko ɓe ñawndu ma kon. Moƴƴi e ma ka bonnanima. Si joomi men wi boni, a wi moƴƴi, ko ɗum moƴƴi. Fiiɗa yari comprimé. Andi. Moƴƴi. Moƴƴi, ali. Kamɓe noon ko ɗiɗo ɓe ɗaɓɓi. Yo ɓe moƴƴo e ma haa ɓe jooɗo to wona aala ko dépenda ɓe ga. Si ɗum ɗo julɓe ɓen daranaaki ɗu'um, haray ngal ɓe ɗetti o wonay ngal ñuuƴi. A anndi mo teeni ngal ñuuƴi. Ko yiɗi leɗɗe o cikkay ngal. Ka ngal hewtoye. Ngal ñuuƴi no hewtoye, musidɓe. Na? Sa teeni leggal ngal ñuuƴi, a sokki e nder dongal leɗɗe ngal, a haɓɓi, a rondike. Si ɗi fuɗɗike ƴaŋude jokka leggal ngal, leɗɗe ɗen naata e sukunu ndu, naata e noppi ɗin, naata jolda jokka conci ɗin. A cikkay ndaara ko honɗum ni ka a hewtinoye. Na? Na? A cikkay. A wata ngal hewtinoyde. Ngal ɗo aray ma cikka. Hay sa wawata ronditade a, a cikkay ngal. Jooni noon ko ni fokkitiri sen wattaali hakke. Ɓay sa darti, neediji ɗi no mankiri ɓiɓɓe julɓe ɓe moƴƴa. Needi ndi Nelaaɗo addi ne'iri ɓiɓɓe julɓe ɓe, ndi no manki moƴƴa non. Hino jeyaa e sabuuji fasal fayɓe ɓen aljahal, majjere saakaade ka ɓe woni ɗon. Ɓe wii ɓiɗɗo, e to haɓanaa mo majjere. Hay si tawii naa mee o gollira ngal ganndal, kono e to haa o wona annduɗo ganndal ngal, o annda majjere nden, heddoo o gollitira e jooni, kaa ko on say o gollitiroyta, kono e to haa o annda majjere kan iwa e juuɗe makko. Ɗii ɗoo hino jeyaa e wasaa'ilu tarbiya. Paykun, sa wii ko yo annduɗo, o waɗa o wano waɗirtee noon si waynondiron a tarday woni. Goɗɗi ɗin a anndinay ɓe tun etoɗaa haa ɓe annda ɗi. Ɓe waɗay jooni, ɓe waɗataa jooni, ɓe moƴƴinay jooni, ɓe moƴƴintaa jooni. Yo ɓe anndu tun ko ɗum ɗoo moƴƴi, ko ɗum ɗoo waɗetee, ko nii waɗirtee. Si ɓe waɗaali jooni, ñannde goo ɓe waɗoyay si ngurndan juuti. Taw tun ɓe anndi. Mi anndaa so en faami. E to tun ɓe annda ko ɓe haani waɗde kon. Ɓe annda no ɓe haani waɗirde non. Jooni non fewndo ɗon ɓayraare haqqille ɗen ɓenndiraali. Aynugol hoore mum waɗira no waɗirtee non. Yo taw ko anndirta, waɗen misal. Sa jokki paykun haa tawi a darike a ayni kun hikun juula kun anndi hiɗa reeni kun. Julde nden boniriimo ɗon. Haray o waata julde on. O jaɓata ɗum ɗon. Ɗon o jaɓata. So anndi tun hiɗa ayni mo. O jaɓata waɗde ɗon ko tawata himo anndi ko bone e nder huunde nden. O watta ɗum. Ko o waɗi ɗon tawi moƴƴa wo haray ko o annda woni ɗum. Si a yehi non haa a heɓii ɓe tawata. Si a darike ɓe anndi hiɗa renti. Ɓe waɗay haa moƴƴa hara a wowlaali. Haray moƴƴi. Haray a yawti taaɓal njanal e ne'ugol ɓe ngol. Ko waɗi ɗo jooni haray ko honno ɓe heddori? Ko gonɗinal waɗi nayngal ngal tun, naa si ɓe faalaama waɗude no waɗirtee non. Ka haray a yawtaali sikkuɗaa? Hara a yawti. Si a yii tun goɗɗo e maɓɓe no ɓokko waɗani, ŋaañu, no juula waɗani, waɗani wa si tawi ko jula naati e mum. Kañum tun ɗa waawi daraade aynaama o waɗa haa moƴƴa. No woni waɗirde non. Sa wi, ndaari ko wonɗaa waɗde, gila ɗon aynu mo kadi. Si o jokkii ɗon haa salminaama a wowlitaali, haray anndu najaaha heɓii ke njano, ƴanngal njanal yawtaama. Ko waɗi ɗo ko jooni tun aynataa mo, ko jooni tun etotoɗaa yo moƴƴin, kono o anndii no moƴƴinirtee non, o anndii ko moƴƴintee kon. Si tawii o wonoyii kanko tun, o hewtoyii ka wi'etee hellifaaɗo, o darataako e julde, o ronkane moƴƴinde. Mi anndaa sa en faami. Ɓe wii ɗum ko qantara azima fi tarbiya. Kono si tawii a daroto aynaa mo tawa o waawataa juulude, haray a anndinaali mo taw juulde. Mi anndaa sa en faami. Al jahal no jeyaa ko haɓantee ne'eteeɗo. Etoo o yalta e majjere few. Haa o annda. Jooni non o gollitiray jooni? O gollitirtaa jooni? Ko si ɗa ɗon o waɗa? Sa alaa ɗon o waɗataa? Yo taw tun himo anndi ko waɗetee kon, e no waɗirtee non, e nde waɗetee nden. Ɗum a jokkay haa ɗum tabita e makko. Ɗon hara a yawtii ƴanngal njanal. Ɗum ɗo ko ko neɗɗo ne'oowo haɓanta fayɓe ɓen. Ko waɗi no ɗuuɗi e men wi'ooɓe hannde, mi nanayno Fati anno maaka hannde. Ka, mi nanayno baaba en anno maaka. Mi nanayno karamoko an hino maaka. Mi nanayno mawɓe ɓen hino maaka. Ɗum ko honde tuma fewndo mi woni paykun? Ko honde wonɗaa annditude ɗum? Ko jooni. Ene ɗum no haanaa waɗeede? Hii. Onsay non, hari mi jaɓataano ɗum. Ko ɓe wowlunoo onsay kon nafii ma ka nafaali ma? Na? Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.